Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Jalle Siako ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe eɗen jiiɗi arde ɗo e nde ɗo deftere wiyetende Hakkude Dia e Senghor ñawore mawɗo Mamadou Dia nde mawɗo men Bacca Ba ɓurɗo andirede Huseyni Ba Dia ko Jama Alwali to Fouta to Sénégal o janggi ɓurano haw heeɓi kayit o janggi sariya e ɗemgal arab haw ɓaari caggal ɗum o yeehi leyɗele arabeɓe Libye e Qatar ko toon o heeɓi baccalauréat e licence e ɗemgal anglais ko caggal ɗum o yeehi France ngam jokkoyde e jangde o heeɓi toon maîtrise kam e DEA fof e anglais Bacca Ba jangguini anglais e duuɗe lycée Sénégal fodde duuɓi 22 o heeɓi à la traite guila hitande 2020 ene jeeya e defte ɗe windi deftere wiyetende firtare nden ko pentol tawi muuli ɗum ko édition nanodiral Dakar 2002 kelle 149 o windi deftere ñawore nden kadine ko pentol tawi muuli ɗum ko édition arrête Dakar 2005 kelle 262 o windi deftere ne wiye Islam e pinal fulɓe windande diine e rendo édition Papyrus muuli ɗum 2020 kelle 356 e édition Lelowal 2024 kelle 402 o windi deftere ne wiye Manda Karasi nden ko mago jalkito politique tawi muuli ɗum ko édition Lelowal Dakar 2022 kelle 236 o windi deftere Baydi Kacce Fam pullo warete kono faynetake nden ko mago bonande politique tawi muuli ɗum ko édition Lelowal Dakar 2023 o windi almudel ceerno e commissaire police nden ko pentol tawi muuli ɗum ko édition Lelowal Dakar 2023 kelle 267 o windi deftere ene wiya dewre e mawnikinare nden ko pentol tawi muuli ɗum ko édition Lelowal Dakar 2024 kelle 311 kanko kadi ne windi ndeɗo deftere Hakkude Dia e Senghor ñawore mawɗo Mamadou Dia tawi muuli ɗum ko édition Lelowal hitande 2024 Dakar Sénégal tawi nde waɗi ko kelle 160 o wi teddungal deftere nde wodani dendiraɓam ɗiɗo aroɓe ɗo ɓe Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo Jallis mo Mboyo dendiraɗo to banggue wuuro e yettode Yero Doro Diallo mo deftere muɗum foof gadimi janggude Pular yo gueno ɓurno ƴiye mabɓe tongol deftere nde Hakkude Dia e Senghor ñawore mawɗo Mamadou Dia ko deftere mago fentango fawango e dartol gongol duuɓi seeɗa caggal jeytare Sénégal hoore mum e hitande 1960 ardinoɓe ɗiɗo ɓe fewjunoɓe e darinoɓe ha nden jeytare wawi latade helɓodiri e koye mumen ɓen goni Léopold Sédar Senghor e Mamadou Dia gadano kono Léopold Sédar Senghor wonno hoorejo leydi Sénégal ɗimmo hono Mamadou Dia wonno gardiɗo jagorɗe leydi Sénégal koɓe sehilaɓe gonno koɓe jiiɗe mabɓe to banggue politique gonano gotum gadano hono Senghor yinno ko yarude seesa e heddade wallodirde e Farayse ɗimmo hono Mamadou Dia ituno ko rewde lawol mum e suɓade politique hoore mum luural waɗi hakkude mabɓe
ñande 17 bawti décembre hitandu ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e ɗiɗi députéji landa mabɓe ndenti to batirde gendire nde ngam wodde e libde laamu gardiɗo jagorɗo on wiɓe ala tati memata jeeɗiɗi o wurti mabɓe gendarme aji o haɗiɓe rentude toon saaha wodde hoorejo leydi o walliti députéji ɗi e dow ɗum ɓe tuumi gardiɗo jagorɗo kanko e hunde jagorɗe makko e yidde fewjude e wadde kudeta o nanga kanko e wondiɓe makko ɓe ñaawa ñande 13 duujal mai hitandu ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e tati ndeɗo deftere noon nde joguiɗa e jungo ma ari ko jangtade oɗo kew politique e mbaadi kerindi so tawi won e yimɓeɓe ina ngoodi woɗɓe ɓe ko fentaɓe kono kam kamɓe foof haalullaji mabɓe ɗi foof ko pentade fandare men hen ko jangtade dartol e mbaadi coñce beele ɗum ina ɓeyda gandal to banggue dawrugol e yannude pinal to banggue coñce gollal goo uddidgol ñawore peñgol goo ñalawma gadano nokku ñawirde Dakaru ñande jetlari goo duujal mai ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e tati waktuji 12 pawdi hojomaji 16 tawtoraɓe mawɗo Mamadou Dia ñawateɗo wondiɓe makko nayo ñawdeteɓe makko avocat ji makko ɗiɗi ñawowo hoorejo ñawirde nde ñawdiɓe makko ɗiɗo députéji 5 wallidiɓe ñawdiɓe ɓe procureur kujjikinantoɗo laamu ngu yimɓe woɗɓe arɓe tawtorede hunde gendarmaɓe e alkateɓe ñawowo hoorejo ñawirde nde omo jooɗi hakkude ñawdiɓe makko ɗiɗo jonde nde o jooɗi nde ɓuri towde e jonde goɗɗe ɗe omo ɓorni lonon tokosol omo ɓorni wutte ñawoɓe oolo omo yurtini leppi daneji e dande omo waɗi kufne ñawowo e hoore omo hucciti bec e sal baɗɗo yimɓe ha heewi daf hay hunde dillata e sal o e leggenale e deeje on daari yimɓe ɓe foof leeƴewowo so tawi ala keddiɗo nden ɓooyi seeɗa o fuɗɗi haalde hucciti e yimɓe ɓe wi mi salmini dendagal jonde nde mbiɗa hertina calminali ñawdiɓam ɓe ko noon procureur e tuumaɓe ɓe hande joƴƴinen ɗo ko ñawore mawde nde famɗani gati ñawateɗo ko yimɓe mawɓe ɓe lesɗani yimɓe hufnoɓe laamu rennoɓe kisal e ɓamtare ñawirde nde noon ko ñawirde heeride nde wiyete ko ñawirde towde wonande lawol la haute cour de la justice ande mofti min kaldo e mono woni kadi hoorejo ñawirde nde wallidiɓam ɗiɗo fawdiɓe miɗoɓe députéji 5 wallidiɓe amen ɓe yantude e procureur kujjikinantoɗo laamu ngu so ɗum ɓenni ko ñawateɓe ɓe ɓen goni monsieur Mamadou Dia e wondiɓe mum nayo eɓe jogui avocat ji ɗiɗi ko kamɓe goni ɓe jiitonɗoɓe ñawore nde jogori duumade ko balɗe 9 joyi gadane ɗe koye majje namde ɗe mbaɗete tati dewɗe hen ɗe ko hen kujjinali ɗi gaddete ñalawma battidiɗo ko hen ñawore nde yanata hande noon ko goo duujal mai hitandu ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e tati joni ko adi nde tottanmi procureur konngol mbiɗa yiiɗi namdade monsieur Dia ko heewani monsieur Dia jaafoɗa haalan ñawirde teddunde nde inde ma yettode ma e golle ma caggal ɗum nde jibinaɗa e to jibinaɗa
mawɗo Mamadou Dia omo ɓorni dolokke baka omo fawi kufune danewo e hoore omo waɗi lone omo jooɗi e nder tuurel tuumaɓe omo hucciti becc e ñaawowo e ñaawtiɓe mum o wi min mbiyetemi ko Mamadou Dia jibinami ko 10 mars juillet 1990 e 10 to Hombol gollam nde mbayranmi ko hoorejo jonde jagorɗe Sénégal ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi aywa procureur a rokkama konngol aɗa wawi namdade tuumaɗo e wondiɓe mum procureur omo jooɗino o ummi o dari ko mawɗo seeɗa omo ɓorni veste ɓaleejo omo sakki simis bulajo omo haɓɓi karawat boɗejo coyi kankone o ƴeewi yimɓe ɓe ko juuti seeɗa e lelimoɓe nden ɓooyi seeɗa o fayi to tuumaɗo to o wi monsieur Dia jaafoɗa beele aɗa anndi ko addumaɗo hannde oɗo subaka mo gonɗen mi yeddiri an e wondiɓe ma walla somi welama mi wiya an e tumdaɓe ma ɓe mawɗo Mamadou Dia o wi joni kay mbiɗa heeɗima monsieur le procureur konngol kay ñaƴata ko hunoko joomum procureur o wi eyyo ko ɗum mbiyata mawɗo Mamadou Dia o wi holko jiɗɗa mi wiya wona min addiɗo hooram wona min addiɗo wondiɓam mi anda ko an addi min walla ko goɗɗo onon adduɓe min ɓe kay so haalde gonga ko onon poti haalde ko gaddirɗon min ko woni yimɓe ɓe ɓe gormi less saalo dilli seeɗa ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o tatti fulliyel togosel dow taabal ngal o jiimi ngal o wi keɗuɗe uste dille uste haala e dille ko ñaawore mawde wona yimɓe ɓe hunde nde wiiti tem hay hunde dillani ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi monsieur le procureur aɗa wawi jokkude namde ma procureur o wi a jarama no feewi ñaawowo tedduɗo eyyo monsieur Dia haade mbiɗa ko minen poti haalde ko addumaɗo eyyi addumaɗo e ndeɗo ñaawirde teddude e hakkude ɓeɗo yimɓe ñaawoɓe tedduɓe ka tuumade wadde ko boni ka tuumaɗo wadde ko boni an e wondiɓe ma o deƴƴi mawɗo Mamadou Dia kankone o deƴƴi o jaabaki elle padowo ha procureur o jokka haala mum procureur o wi monsieur Dia aɗa faada mawɗo Mamadou Dia o moosi mooso jalkito o wi mbiɗa faada hol paddomi procureur o wi fatma ko min fatma ko ñaawowo tedduɗo fatma ko ñaawdiɓe tedduɓe ɓe fatma ko yimɓe wonɓe e saalo fatma ko Sénégal e laamu mum mawɗo Mamadou Dia o wi son padi kam e ko kalɗa ɗo ko mawno ɓooy fadde nder kalata ɗo ko haala tuuma kalɗo tuuma noon ko kañum foti laɓɓinde tuuma ngo kono wona tuumaɗo procureur elle cagɗo seeɗa kono sekani o wi tuuma ngo ina laaɓi no feewi te suuɗaki an e wondiɓe ma wonko pewjuno ɗon ko fewani ete ko pewjuno ɗon ko moƴƴani e laamu ngu oɗon gandi wona yimɓe ɓe kam e leydi ndina kay so ɗum hanti gorko goto e tawtoraɓe ɓe o wulli no dande makko fotirno o wi ala wi moƴƴani e laamu ngu on kay ina moƴƴi tigui e leydi ndi ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wulli e dande mawde o wi holi o e mon gendarme ɓe jaltinemo saalo yo yaw gorko o gendarme ɓe nayo nanguimo ɗowimo jaltinimo saalo
ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi monsieur le procureur jokku namde ma procureur wi monsieur Dia a yi ko ɗum wannomi wiide ko pewjuno ɗon ko moƴƴani e laamu ngu wona hay e leydi ndi ay oɗo neɗɗo bonɗo neeti haɗi kam yettinde ko jinnomi haalde ko sa ɓoyno ardade jagorɗe ɗe hono ɓeeɗo yimɓe kewanno e leydi ndi caggal ɗum bonna leydi ndi mawɗo Mamadou Dia o deƴƴi o jabaki eko procureur haali ko procureur o wi monsieur Dia ñaawirde nde ne heeɗima mawɗo Mamadou Dia o wi ala monsieur le procureur ko min kay heeɗima an e ñaawirde nde e ñaawdiɓe ma on mbawa tumden min e wondiɓam duttuɗon mbiyon yomin kal komin tuuma ko woni ndele ɗum weñodirani debbo goo haaldi seeso so haalde gonga ina weñodira ha mayde ha ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o laawi seeɗa o wi holo kadi hoto ɓe nanto so ronki ɗum ko banggue mon onon fof jaltintumi boowal yimɓe ɓe hunde nde deeƴi ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi aywa monsieur le procureur aɗa wawi jokkude namde ma procureur o wi monsieur Dia so tawi a wawa haalde ko tuumeɗa ko hande mi haalanma ɗum haɗum laaɓa cer ete ko an e wondiɓe ma fof kono ko an woni bees bonande o ko an wonno gardiɗo so gardiɗo boni gueɗe ɗe kalji avocat goto Mamadou Dia o suuti junngo o huccita ñaawowo o yiɗi ñaagade konngol kankone omo ɓorni costume omo fawi hen robbo avocat omo ɓoyti hoore ha laaɓi cer ko dabbo seeɗa ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi maître Wade beele wonko jiɗɗa haalde maître Wade o ummi o ummodi e konngol o fayi to hakkunde saalo o wi eyi ñaawo cedduɗo mbiɗa yiɗi nadde haala ka seeɗa hoto en nadde mbundi e ñaawore nde ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o ƴeewi montor makko o wi eyi maître a rokkama hojomaji ɗiɗi gati hunde nde fuɗɗima ñawlude maître Wade o wi eyi a jarama no feewi jinmi wiide so tawi tumɓe ɗe mbawa haalde tuuma ngo ñawore nde foti ko yowede ha janggo gila tan nde monsieur le procureur ƴetti konngol o woni tan koye wadde yiilo banggo ɗo gotel mawɗo poɗɗo no Mamadou Dia e mawnugol wawa tan darnede ɗo ina tuume no awa seeɗi tawa tumɓe ɓe mbawa tabbitinde tuuma ngo e laabgol walla ɓe keɓaki e haalde ko tuuma ngo woni sababu kulol ko ɗum tan jinnomi haalde jaafoɗon e tongol o jooɗoyi avocat ɗiɗaɓo Mamadou Dia ko tubak omo ɓorni kankone costume danejo tawaɗo robbo avocat o suuti junngo e yidde ñaagade konngol ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi maître Batantere beele wonko jiɗɗa haalde maître Batantere o wi eyi a jarama ñaawowo kedduɗo jinmi tan ko wallidde gollidiɗamo hono maître Wade e ko haali ko ina famni ko tumɗo foti haalde tuuma ngo kono kay wona tuumaɗo e hoore mum joni kay emin paadi procureur o e hoore mum emin paadi mo e haalde tuuma ngo no woruno
oɗo dariɗo e yeeso men ko neɗɗo mawɗo mo kettinden. Neɗɗo mawɗo noon foti jaggirede ko neɗɗo mawɗo ha goɗɗum tabita ko wona ɗum e yeeso men. ko ɗum tan jinnomi ɓeydude tawa juutani e haala mum. Procureur wi eyi maître Wade e maître Batantere nani haala mon no feewi te mi faami. Tuuma ngo koko tabit joni e peewal ngari ko hunde wonde e dental seedeji nangoodi ko alda e luural. Ñaawo tedduɗo mi rowi ɗo hannde. Ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi'i on jarama onon fof e kuuɓal. Ñaawore nde rowama hannde ha janngo. Ñaawo ummi tuumaɓe ɓe ngummi, yimɓe wonnoɓe sal fof ngummi, rewidoji ɗi telli. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo karten hannde e peñgol goo hañen wonde so Allah jaɓi.